Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en gari hubnude ahadi o. Hande woni windande men goo wonande ñaguinoɓe yo balle ha batta yiide bindi. So batti yiide bindi on saha mbawa jangude bindi nde wonno jangde saɗani. Saɗi hen ton ko etade andude ko wiyete alkule ɗe gandaɗe no ɗe mbiyete. So gasi noon ganda no masirte, ganda no rendinirte. Ɗum ɗo woni jangde. A faami ɗon de. Ɗum noon wadde jaraten ko jam jam mbasen heñade, mbasen heppude kala hen alkulal jangon ɗum mbawon ɗum. Hande noon ko nayi jangaten, waɗira noon ko ha yawruma nde wonno ko janginte ko saɗani. Hande jangoton ko allif. Oɗo allif goto sa wawimo o moni, oɗo allif goto sa wawimo kala allif a gayni. Ɗo noon ko ba jorɗo, ay ɗo ko ta jorɗo, ay ɗo ko tun endu. Nde wonno ina nandi ko ɗum saabi ɗe gaddida lawol gotol, ganda toɓɓere ndeɗo so woni less ko ɗo mbiyata ɗum ba jorɗo. Ay ɗo ko toɓɓe ɗiɗi goni dow to, ko ɗo wiyete ta jorɗo. Ay ɗo ko tati goni ɗo, toɓɓere tati gonɗo wiye toon endu. Wadde ɗo ko ha mbawa teskade. Ay ɗo ko ni waɗi, ay ɗo ko ni waɗi, ay ɗo ko ni waɗi, waylaki. Holko wayli hen? Toɓɓere ndeɗo less wona ba jorɗo, ɗiɗi dow ko ta jorɗo, tati dow ko tun endu. Gasi ɗo tan mbawata ɗum ɗo. Ay sa wawi ɗo gayni hankadi a yalti e nde ɗo majjere. Kala ko wayni hankadi majjirtama. Ɗum woni hande winde hande nde ko ɗum jogoɗen janginde inchallahu ta'ala. Wadde windande adinde Dental Dine TV wonande mo jeyanoke hen jiɗɗo jeyede hen, jahata ko YouTube binda Dental Dine TV jiyangal mbawa jeyede hen. Walla an jiɗɗo yaade to WhatsApp to garata ko 77 906 14 81 jentodira e jangoɓe lesɓe. So ɓuranma noon ko jangude ga Dental TV ga ko gotum, an kay jangu tan mbawa sohla. Heddi noon saɗa woni hen ɗo mbawɗa wonde hen fof, so tawi gonɗa ga Dental TV ga gonɗa, waɗɗo ballal ma yettomin 77 906 14 81 min jiima. Anani wona anni a jeyama e jingoɓe walloɓe. Soɗon jingene oɗon balle on jentata jingere nde e wallere nde, min mbawa dañde no min mbawi janginirde on ha mbawon jangude. Bisimillah, jangen. Ɗum ɗo woni allif. Mi anda kala ko wayni ene wiye allif. Ɗum noon winda allif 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 hami anda mi wawi wi allif. On sahano mi ara mi ƴeewa ɗo ko serdi ɓe tato. Ɗo ko ba jorɗo, ay ɗo ko ta jorɗo, ay ɗo ko hun endu. Mi anda kala ko jimi no wayni. Toɓɓere nde woni less ko ɗo wiyete ba jorɗo. A faami? So wayi ni kadi ɗe gonti dow ɗiɗi mi wiya ta, mi wiya jorɗo. So wontini tati pawimi hen, ɗo wiyete hun endu. Wadde mbaɗani ha gayna. Toɓɓa ɗo wotere mbiya ba jorɗo, toɓɓa ɗo ɗiɗi mbiya ta jorɗo, toɓɓa ɗo tati mbiya hun endu. Hun endu. Gasi ɗo so ɗiggi tan ne wayno
a heɓi karfeje 4 ñalawma gooto a ɗiggini a gayna law mbawa ɗum hankadi a andi allif woni dow tati ɗeɗo nandi ba jorɗo ta jorɗo e tun endu alluwal ngal kuccitta aɗa janga ko woni hen ko allif o kanko ko gooto o waɗama dow gasi a serte allif ɗo noon addira ko ene nandi ba jorɗo e ta jorɗo e tun endu ene nandi joni teskuyema noon wona sa ya windu ba jorɗo toɓɓere nde ko wotere less wonata sa wiyama ya windu ta jorɗo ɗiɗi toɓɓe dow sa wiyama ya windu tun endu 3 toɓɓe dow ɗo tan gandi toɓɓe ɗe gandata wotere less ba jorɗo ɗiɗi dow ta jorɗo 3 dow tun endu ɗum ɗo tan haqqille ma andata ɗum janga ɗum faama ɗum a jangin ha faami noon ƴetta kuɗol ma e karne ma binda allif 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 ha allif o ɗigga garna ɗo ba jorɗo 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 ha ganda wayi ba jorɗo binda ba jorɗo binda ba jorɗo ha ɗigga garna ɗo ta jorɗo ta jorɗo ta jorɗo ta jorɗo ta jorɗo ha ɗigga binda ɗum e karne ma gara ɗo e tun endu e tun endu e tun endu e tun endu ha ɗigga ba karne ma ni jangirte wadde windande gonani hande ko 4 janguɗa allif e ba jorɗo e ta jorɗo e tun endu hande sa namdam ko janguɗa mbi hande mi jangi allif mi serti e majjere allif hande mi jangi ba jorɗo mi serti e majjere ba jorɗo hande mi jangi ta jorɗo mi serti e majjere ta jorɗo hande mi jangi tun endu mi serti e majjere tun endu ɗo noon jangata mbasa ɗum yawde ɗum ɗo ene winda ko heewi ene winda ko heewi kono noon mo anda sikka ko janngani allifaji fof a gayni ba uji fof a gayni ta uji fof a gayni e hun fof a gayni wadda ko allif woni dow tati ɗi nandi ba jorɗo toɓɓere less ta jorɗo toɓɓe ɗiɗi dow e tun endu toɓɓe tati dow woni tun endu ɗiɗi dow ta jorɗo wotere less ba jorɗo ɗo noon haqqille ma to andata ɗum tesko ɗum hankadi kala ko wayni hankadi a yalti hen alluwal kala ngal janguɗa ngala kam wallima kala ko windoya ko wayi noon anatama hankadi ɗo tan mbawata ɗum allif ba jorɗo ta jorɗo e tun endu allif woni gonɗo dow o tati ɗi noon nandi ko ba jorɗo toɓɓere wotere less rewi hen ko ta jorɗo ɗiɗi dow rewi hen ko tun endu 3 dow ɗum ɗo tan gandata janga ɗum ha mbawa ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa ɗum janga ɗum mbawa ɗum a jangi a wawi jaha dawa a dawi a heeɓi hunde ma itta hen fodde gaddanamin ɗo so Orange Money so Wave 117 906 14 81 ngara noon mbawa wiide on jarama jokke golle min jokka golle ne mbiyata min jokke golle ya taw a addi ko e jokkire golle courant min jeeya wifi o min jeeya connexion o min jeeya ɗum noon sababu min jangi noon en joddaki en gondani nafara noon ko goto kala emo nana haala a jangi a wawi ko an jeeyi mbawka a funtaka jawdi ma ñamaka dow mere ko gandal garɗa ɗaɓɓude ko an wi a yiyata bindi hay batte aɗa walle ha mbatta yiide
mbatta jangude mo jeyi nafoore an jeyi wadde aɗa walle aɗa wallu aɗa jingani aɗa jingu haymo janngani heen o waɗi heen ballal alaa ko haano an janngowo haymo janngani heen o yo waɗi heen ballal mum walla janngoɓe ɓe alaa ko haalo an janngowo an balla hoore ma wona yo Allah hokku en nande famde numéro mon nan ɗon 77 906 14 81 mbaɗon heen balle mon e jingere mon mbason yawde mbason yowde koto hay gooto yaw ko jogiti yo waɗi heen tan lomba heen yahaaji muɗum gasi a waɗi heen ballal ma yahaaji ma ko ballal ngal cohli yetto min tan cohli gaddude Allah yi so debbo so gorko so suka so mawɗo waɗi tan wiyeɗa waɗi tan hande kala mbawɗa wonde aɗa jogui ɗo mbaɗɗa ha yetto min Orange Money nan ɗon Wave o nan ɗon Western Union wona garam Ria nan ɗon waɗi tan ballal ma ballamin nomin jangguiniri ko am jiiɗi janguinde min guitta yimɓeɓe majjere nde ɓe garta e andude e janggude ɗum noon wadde ko onon wonɓe hen ɓe daroto hen balla hen jinga hen duusa hen windande men goo Dental Dina TV hande sa namdama ko jannguɗa wi hande de mi jangi Alif mi jangi Ba Jorɗo mi jangi Ta Jorɗo mi jangi Toon Endu hande de mi jangi Alif hande mi jangi Ba Jorɗo mi jangi Ta Jorɗo mi jangi Toon Endu somi namdama holko serdiɓe mi wiya Ba Jorɗo ko toɓɓere less wonata Ta Jorɗo ko toɓɓe ɗiɗi dow wonata Toon Endu ko toɓɓe tati wonata dow gasi hankkadi mi andi somi namdama tan mami wawa haalde Alif Ba Jorɗo e Ta Jorɗo e Toon Endu ene nandi mi namdama holko serdiɓe mi serda tawi mbaɗi yiya ko woni ɗon ko Ba Jorɗo ko woni ɗon toɓɓe mbiya wotere hoto woni mbiya less Ta Jorɗo no toɓɓe goni hen mbiya ɗiɗi hoto ɗo goni mbiya dow e Toon Endu foti woni toɓɓe mbiya tati hoto woni mbiya dow gasi wadde toɓɓe ɗe fof ko ni poti ma woni less walla woni dow ma woni wotere less walla wotere dow walla ɗiɗi dow walla ɗiɗi less walla tati dow ni tan woni toɓɓe ɗe ari ardi toɓɓe ɗe ko ni mbayata ma woni wotere less walla wotere dow walla ɗiɗi dow walla ɗiɗi less walla tati dow ni foti ɗum tan janggata an noon an han janguɗa noon ko wotere less nde ɗiɗi dow tati dow ɗo katta oto ɓennu ka janggani ko jannguɗa ko tan haaɗa hen jangga mbawa binda gayna dawa keɓa noon keɓnamin ni foti min keɓnima a jangi a wawi anne a dawi a heeɓi heɓnumen a heɓnama a janginama Alif a janginama Ba Jorɗo a janginama Ta Jorɗo a janginama Toon Endu a andano Alif a hollama Alif a andano Ba Jorɗo a hollama Ba Jorɗo a andano Ta Jorɗo a hollama ɗum a andano Toon Endu a hollama ɗum e ñalawma goto a jangi karfeje 4 Alif Ba Jorɗo Ta Jorɗo e Toon Endu jangde ma yaawi a tinani kadi se gati kadi gadden goɗɗum aɗa yaara noon alluji ɗe koɗe jeeɗiɗi so timmi tan kala ko winda a janggat e sarɗi noon sa jangi a wawi e sarɗi sa jangi a wawi a faami sonji waɗama seeɗa seeɗa ko beele jawon ɗum wawde jawon ɗum ɗigginde taw so heewi on gamat ko soyi 4 tan Alif Ba Jorɗo Ta Jorɗo Toon Endu ɗum ne famɗi e yiyande nde kono ene winda ko heewi e bindi saabu Alif oɗo goto kanko lumti kala Alif oɗo Ba Jorɗo goto kanko lumti kala Ba Jorɗo oɗo Ta Jorɗo goto kanko lumti kala Ta Jorɗo oɗo Toon Endu goto lumti kala Toon Endu ɗo gandata Alif a gasi
hanka heddi ko jiya alif goɗɗo ganda ɗo tan ganta ba jorɗo jiya ba goɗɗo ganda ɗo tan gandata jorɗo jiya goɗɗo baɗo makko ganda ɗo tan jangata hun endu jiya hono makko ganda o tan mbawata hoto heppu hoto haab a jangi subaka a dawi a jippima fiitu hen daaɗe ma nde ñalawma o timmata tawa waawi janngo kadi adde wonde fawe ɗon kadi janga mbawa ndawa jippoɗa kadi jangguitoɗa aɗa yaara noon balɗe ma jiiɗi tan a gayni yo Allah koye nande famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly kono Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam